kabaruji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe hetten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hira mon hande ko jamma altini ko nogas jeeɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom kabaruji mon e demgal pular guiɗoɗen d'abord koko fati e weeyo tuɗa hande beete kamis hayatma yomtere arondo fof en woni koye toɓɓoji gonɗen en wonɓe diwan Cincinnati Ohio e Kentucky e Indiana e ko taari ɗum toɓɓoji ɗi kadi ma gusto ñande alkamisa nde kono noon toɓɓoji ma continue yindeɗo yontere fof noon surtout jamma atalas aɗa wani toɓɓoji ma kew dole no fewi kadi ma garda keneɗi noon wonande wonɓe laabi nden habaruji men toon to Washington kanko wa Charles gardiɗo Grande-Bretagne e joom suudu makko ɓe jettima toon to Washington nande ɗum noon jaɓɓiɓe toon to Maison Blanche kanko Donald Trump e joom suudu makko kanko Melania Trump ko kanko King Charles haade makko ummade toon to Angleterre en wayno ko sarɗiyankoɓe hewɓe mbinomo woto ya la haaluji bondi gondi e laamu Angleterre e kadi guerre gonɗo oɗo sadio gonɗo hakkude Iran e États-Unis Israël ɓe wajinomo wiyama hoto ya kono e wayno ko kanko King Charles o wi ɗum ala ko nawdi voyage ji makko wawi ɗum o yettima to nande habaruji men hande toon to Washington tungnade kay ummi toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump e joom suudu makko ɓe ɗaɓɓi hono kanko comédien biyeteɗo Jim Kimmel en USA Jim Kimmel en wayno ko kañ ñande alhamis nde waɗi no show muɗum ina haala hen gueɗe ne wiye wonde ko kanko Melania Trump en ko gonɗo e Guinness gorko makko ko wara e kadi no haala hen gueɗe ɗe ganduɗa en jal ndeɗo hirande waɗetende hitande kanko Jim Kimmel noon o wi wonde ko witti ko gueɗe ɗe ganduɗa waddi no show makko koye film goto ne wiye Kickorak Alternative ko wawi wonde fof en wayde ko kanko Donald Trump e kanko joom suudu makko mbi wonde ko oɗo show tawde waɗi ɗum ɗiɗo haalluji ko gila pellodiral ngal waɗani ñande samedi nde noddata ko fati fitinaji o kanko Donald Trump o ñaguima ABC ñumen Disney ko kañumen jogui jeeyi oɗo show joɓata Jim Kimmel e ceemo ko yaaci siftinde ɗon tan ko kanko Donald Trump e man o ñaguinoma hono kanko Jim Kimmel yo se ko lewru octobre ɓennundu caggal nde on jooɗi ken won yontere yimɓeɓe sipporu men heewi kan wayno ko kamɓe Disney e ABC ɓe gartiri ko wawi wonde foof kanko joom suudu makko kanko Donald Trump o wi wonde ko haalluji walla gajuji ɗi waɗi show makko ɗi ɗum ko gajuji kolloji gañantumagal e violence hande kabaruji men toon to Washington kanko ancien président Barack Obama en wayno waɗi réaction kanko hoore makko ko fati pellugol bandugol toon to Washington ñande samedi ɓennuɗo kanko président Barack Obama o wi wonde ko hunde fof ne wawi gajorede hunde fof ne wawi haalede min mbawi dugde ne mbawi añitirde kono wi kala ko woni fitina surtout pellodiral ɗum fotani wonde politique États-Unis ɗum noon kadi ko réaction mo ganduɗa kanko ancien président Barack Obama toujours omo noon wonde ko yimɓeɓe yo ndento haalluji no kaali ɗum noon ko hunde kamɓe sarɗiyankoɓe dole hen républicain démocrate en fof goto fof nen yenno kamɓe républicain ño mbi ko démocrate en kalata haalluji bonni ɗi gurtata wonde wadde boniyankoɓe walla yiɗɓe wadde ko bonni ɗo gara mbara ene pella ko kamɓe démocrate en kadi mbi wonde ko noddoɓe ko fate violence ko kanko Donald Trump koto makko fuɗɗori ko ala e mabɓe foof jiɗɗo yattirde caggal habaruji men toon to Washington e ko yiya hono kanko Donald Trump ene wayno arino émission 60 minutes ɗum noon ko heccanki wanno 60 minutes kadi ene wayno o fotono tan ko Nora Awdana ko émission télévision mbiyete CBS News ande Nora haaldema ko haalluji o holli hen kanko Donald Trump sunare makko holli hen kadi mettere makko e ɗeɗo gueɗe baɗɗi ɗeɗo gueɗe fof e wiide makko kadi fatiri ɗum kadi démocrate kono nde Nora namdimo ko tawi no wonde ko kanko tumaɗo hono kanko Cole Allen ene wayno ko haade makko yettade won gueɗe ɗe o windi wonde holko woni sababu omo yanoyo toon to Washington o haali hen wonde o wawa hankadi wonde nokku taw ko yimɓe laamotoɓe e oɗon nokku ko yimɓe yanoɓe sukaɓe rewɓe ene wayno kanko Nora nde o haali ɗum de hono Donald Trump holli mettere ɗum no fewi watti ko ƴettade kanko Nora wi wonde ko pourquoi Nora ne jangga ɗum ɗo ni e télévision kanko Donald Trump kadi o heɓiti wi kanko hoorema ko janggui kono noon ɗiɗo haalluji wonde ko Nora fotani haal ɗum e o wi wonde ko kanko wona janowo suka o wi wonde ene wayno ɗum ɗo fof ko takkanoɗo ko ɓooyi kadi ittanomo e makko andaka noon ko wiyata o takkama ko ɓooyi yimɓe ganda holko haalata ko par ce que haalluji Epstein hande nan yalta gasani taw ala meɗe ñaawe tan taw wawi wonde fof kanko Donald Trump o laayimo no fewi holli mettere ma sibabu nde oɗo journaliste Nora Awdana haali haala ko fati en manifesto tumaɗo mo windi pour ko fati en holko woni sababu ene yanno toon to Washington habaruji men États-Unis hande tungnade kadi ko winda toon to CBS seppoji kewɗi mbaɗino toon to Marietta ɗum noon ko toon to Georgia ɗiɗon seppoji noon ko yimɓe daratoɓe taw ko américain ji enen daari contre projet ji mabɓe oɗo sa joni ɓeydude ɗiɗo kasoji ɗo e États-Unis kasoji ɗi ganduɗa taw ko immigration ko wawi wonde fof ɓeɗo seppoɓe ko ɓuuri hen hewde kañumen a mbi ko goytoto walla ko waɗi ɗumen yantude kadi ɗiɗo seppoji ko sibabude tinede wonde ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump surtout hen service immigration toppitaki yimɓe immigré ji ɓe nanggata
nder be kadi yimbe nangre be hen saji bada e nokkuji taw ko nokkuji di en ko kewi ha burti no fotno wondi di en way ko safruji ngala kadi ko lebtu ngon ton non sepoji kewi ton to Georgia kewi kadi etaji kambe sepobe be ndiwtata mbiya wonde ko a yimbe immigré ji mbaɗete koye galleji grillage ko hunde nde yadani haqqi namade ha hande kabaruji men États-Unis tumnade kadi ko yalti ton to Virginia ono kamɓe Cour suprême gonɗo ton to Virginia ɓe keɗima hande haalluji hakkude kamɓe avocat ji gouvernement Donald Trump surtout républicain ji wiɓe wonde ko woteji mannoɗe toon yontere ɓen nde woteji ɗi kadi ko waylude ɓureki kamɓe démocrate ɓe jogui contre républicain ko kamɓe républicain ji ɓe mbi wonde no woteji ɗi mbaɗirani waylude mappa ton to Virginia ko hunde daki lawol nde ko kamɓe démocrate kaali ɓe mbi wonde ko yimɓe jeeyaɓe ton to Virginia ko kañumen gooti e woto men kadi ko hunde jaɓirende Cour suprême wonɓe ton to Virginia en wayno ɓe mbi wonde ɓe jaaɓi heɗade banggueji ɗiɗi foof ɗum woni koɓe ñalli heɗade toon siftindon tan ko haalte ko waylude ɗiɗo mappuji ko kanko Donald Trump fuɗɗi ɗum noon ko état ji républicain ji ton to Texas o fuɗɗori pour wiide wonde ko kamɓe Texas naaɓe mbaylu kewendi républicain jogui toon contre démocrate en beele ɓe jogo sarɗiyankoɓe hewɓe taw congrès wawata heftede juuɗe mabɓe woteji garoji hitande ujunaji ɗinnogas jeegom international ton to Ghana tugnade kadi Senevep en wayno ko convoi militaire yanama ton to Ghana tugnade hande kaburuji ɗi mani convoi wonno kene wona temedere capanɗe nayyi neɗɗo ummotonoɓe wuuro wiyeten ko Bakou faade toon to wuuro wiyeten Bolba Gatanga ɗon ɓe lawol ɓe puɗɗi fellede ɗum noon wayno felloɓe ɓe kadi ko yimɓe waɗi masque uji militaire ji Ghana caggal muɗum nde mabɓe kamɓe ɓeɗo arnoɓe yande e oɗo convoi caggal nde ɓe diddi ɓeɗo hen ɓe mbawi nangude goto e ɓeɗon moɓe tawi ne sodduno e juma ɓe kefte muɗum fetel automatique G3 ɓe kefte mum kuure kewɗe yimɓe hewɓe woɗɓe ɓe ndewi men ɓe nangi ɗumen ɗum noon ko wonde foof ɗiɗo haareji kadi ko haareji gandaɗi ɗum meeɗi wonde hakkude ɗi leƴƴi gonɗi toon leƴƴi ɗi kadi ko leƴƴi kaɓoji pour yidde ardade ɗiɗo nokku hen leñol ko kusasi e ngol kadi ɗiɗo leƴƴi noon ko kaɓoji ma won duuɓi ken ɓuura duuɓi temedde ɗo ko ɗin haareji kadi gummiti oɗo saha joni toon to Ghana international hande toon to Moynori en wayno ko ñalawma hande altini yiyama batuji seeɗa nde mbawi rewde toon to cirtol gongol toon to Hormuz wawi ko wawi wonde foof ɗiɗo batuji dewgol ɗumen toon en wayno ko nawditaki ni no wano adanni ɗum ɗo fof noon hawnaki ko kamɓe États-Unis ɓe goni koye yamɗin saabu coggu essence no montiri ni surtout e nder États-Unis ami andi ko hunde hulɓinide oɗo saha joni ɗiɗo batuji dewɗi toon hande ko batuji ken wiye hakke sappo e ɗiɗi batu rewi toon batuji baɗɗi pétrole ko hawnaki ene wawi wonde ko signe moƴƴo huula tan tawde kaldigal ala ɗaminagal ene waɗa hakkude kamɓe américain ji Iran naɓe masesel fof gas kadi en wayno haareji ma puɗɗirta toon ko wawi wonde foof kamɓe Iran naɓe e kamɓe États-Unis ɓen continue goto fof foɗade banggue muɗum pour wiide wonde ko alay saago goto fof toɓɓe ɗe wiide ko ɗen woni jaɓeteɗe kamɓe États-Unis e konngol makko kanko Donald Trump mon continue ha hande mo wi wonde ko Iran naɓe neno continue hande nono damoni en jiiɗi haaldede kono ɗiɗon haalluji kadi ko haalluji lutodirɗe e kamɓe Iran naɓe koɓe kalata ko fof kanko gaddiɗo affaire étrangére mo Iran en wayno ko toon to Islamabad o ñalluno han caggal nde ummi toon dow man ko wawi wonde foof en wayno ko kamɓe Pakistan eɓen continue hande yaade koyɗe moƴƴi pour ƴewde kaldigal ende beele no wona hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran men toon to Sénégal ko janggo ñalawma ɗamina hono kanko gom député Farba kanko ɗaminama o yaton toon to tribunal kadi joddade e yimɓe ñawaɓe ko fate en gueɗe pokkontiɗe fawde makko siftinde on tan ko suudu d'accusation ene wayno ko yamirin wi wonde ko kala ko fawano e makko yo itte haalaɓe kono andaka taw holko jogori wonde ɓeɗo ñawaɓe holkoɓe jogori haaldude makko kanko Farba Ngom en ɗaminata tugnade hande opinion publique wonde ko sibabude jamiroje gummide toon to cuuɗi ñawoji goɗɗi hawnaki kanko Farba Ngom ɗaminama oppe janggo haqqillaji fof ko toon kucciri oɗo sadio toon to Dakar habruji men international cakkitiren ko toon to Mali ko anda tan oɗo saha joni ko kanko Assimi Goïta hay goto andanama ɗum noon tuggi ñande samedi nde kamɓe ɗeɗo pelle mbiyata waɗ boniyankoɓe jani toon to guuri kewɗe gonɗe toon to Mali ene jeeya hen Bamako ene jeeya hen Kates caggal mum nde kamɓe gouvernement ɓe confirme wonde ko kanko ministre défense ene warama o attentat yimɓe heɓe gañi men kanko général Assimi Goïta gardiɗo gouvernement militaire gonɗo toon to Mali ene wayno ko guila samedi ha ono ñalawma hande o nanaka o yiyaka kadi hay goto andanama ko kamɓe gouvernement militaire gonɗo toon eɓe mbi wonde ko oɗo ñalawma altini diwonuji koyno kati en ko e Bamako ko dejre woni toon andaka noon ndeɗo dejre ko kamɓe militaire uji jogui contrôle walla ko ɗeɗo pelle waɗ boni hen koɓe yannoɓe toon surtout ene gardugol kamɓe fedde wiyetende FLA ɗum noon ko front de libération d'Azawad ko kañumen goni ardi ɗiɗo haareji banno toon to kati ko wawi wonde fof kanko Assimi Goïta affaire makko andaka hande tugnade hande habaruji ɗi radio français ɓi ummade toon e correspondant ji men woni toon to Mali musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam